Fuɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmitooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sababu men ngoni en woodede o duniyaa. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal hettiyankooɓe Weltaare TV, jam mbaal-ɗon renndooji men. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo, njaslaari 17 juko, hitaande 2022, ɓataake men ko faati e nguurndam galleeji men. Ɓataake men ko faati e dewle. Ko ngoƴa men. Ngoƴa ma noon a haalat. Ngoƴa ma, ngoƴam, ngoƴa oya, ngoƴa ɓeya, ngoƴaaji men kala en ndenndinat ɗi, kaalen ɗi. Ƴeewen holno safrorto e holno feewirta. Nde tawnoo so dewle ɗe peewi, en peewat, so tawii dewle ɗe peewaani, en peewataa. Eɗen keewi wiyde, ɓiɗɗo moƴƴo barkinɗo yaltata ko e dewgal moƴƴal peewngal. Ndeen noon, alay sago enen ne ndenten enen kala, gorko e debbo kala peewna dewgal ngal. Wonaa debbo tan feewnata dewgal, debbo feew, debbo foocco, debbo ɗoofto, debbo hetto, debbo dicco, debbo def, debbo ni, debbo na. Ko feewata ko, ko aan rokkata ɗum no feewiri aan gorko o. A feewat, o feewa. A ɗooftoto, wo ɗoofto. A yiɗan mo, wo yin ma. A heɗoto mo, wo heɗo ma. A nanan mo, o nanan ma. A yiyanan mo, o yiyan ma. Tawno gooto kala ko Allah tagi ɗum, waɗi e mum ɓernde. Ko muusan ma ko, ko ɗum muusata mo, ko muusata mo ko, ko ɗum muusan ma. Ko ƴiiƴam dogata e ma, ko ndiyam dogata e ma, ko ɗum woni e makko. Gooto e men kala so jeynge huɓɓaama, wiyaama yo wat heen junngo mum, wayanta junngo goɗɗo o. Ndeke noon firti ko en neɗɗo gooto. Ko heddii ko Allah waɗiri ɗum ko haa nguurndam men moƴƴa. Waɗi o debbo haa wela yiide e galle. Waɗi o gorko haa wona mawɗo galle. Mawɗo galle a feewat poccoɗa. Jogoɗa konnguɗi belɗi, beeɓɗi, nehiiɗi, newiiɗi. Debbo o jannga e ma, sukaaɓe ɓe njannga e debbo o, galle ma feewa. C'est tout. Yo Allah rokku men jam. Musidɓe tedduɓe, weltaare ɓiɓɓe fulɓe kala alarba ene heewi haalande men nguurndam dewle ɗe. Kene wona jooni duuɓi 6, alarba kala en kaalat dewle. Weeɓaano yiide e renndo men haalde nguurndam dewle, ɗum ko qunuutu to men. Kono noon, rafi mo saaktetaake sellata. Alay sago haale sella. Kono kadi so haalaama, alay sago gollore. Haala ɓola ka aldaa e golle yahata. So ɓooyi, kaaloowo accat. Heɗotooɓe ɓe ne so ɓooyi ɓe tampat. Sabu kala ko ene haale moƴƴi ko gollore. Qur'aanil Kariim ko haala Allah, tedduka, celluka, cañiika. Ka addiraaka yo en petto, ka addiraaka yo en nduworoka, ka addiraaka yo en njuloroka, ka addiraaka yo en njeloroka, ka addiraaka yo en ñaaƴir, ka addiraaka yo en nan. Yo en nan haala Allah Qur'aana ka. Allah addiri haala mum ko yo en nan, yo en pirane haala ka, ka naatay noppi men, ka deeƴay haqillaaji men, ngolliren ka. Ɗum woni nafa haala ka. Wonaa duuraade ka, wonaa faanoraade ka, wonaa welde heen daande, wonaa nanngam heen, wonaa alɗude heen, wonaa haydara goɗɗum, ko nan. Enen ne haalaaji ɗi kalten ɗi ko pap, wona yo wel, wona yo saf, wona yo jalno, ko yo en nan, so en nani golloroɗen. Nde tawno haala so haalama nanima ko gonɗi, a golloraki, firti koko gonɗani ɗo ma ɗo, walla firti ka famani koko yahata ko. Mbatten gollorade haalulaji men, mbatten gollorade konnguɗi men. So en gollorima tan, en peewat, en kisat, en kisnat. Hanki en mbaɗi yewtere talata ko fati banggue dongle ɗe. Jiya neɗɗo goto rondo dongal galle kala. Guila ɗo wawno hawnatta wawde. Pinɗo e galle fof, e wonko dillata. Wonko dañata, oɗo won, o ne moora ne daña hunde. O ne fuuɗa ne daña hunde. O ne teena ne daña hunde. O ne dawa ne daña hunde. O ne una ne daña hunde. O ne waɗa ɗum ne daña hunde. Kono dañde fof koye poos mum waɗata. Oɗo goto so dañi waɗa e galle o tan, gustanemo. Hanki en keeɓi ken abbo e 400 message. Ɓe en ganda, ɓe en meeɗa heɓde message uji mumen. Ene kolliti ko ɗum ngoori. Kañumen mbawa darade kaala, so darima kaali wiya ko bonɗo. No gandiɗa rendo men ni. Saɗa waɗa, gueɗe ma ne bonne, aɗa waɗa, aɗa sooda hunde, aɗa adda yimɓe ne bonna, sa haali ɓe, ɗum ko aduna ko gasata. Koko gasata, eh? Voilà, ko bonno wima ko gasata. Mo ñamminta, jarnata, konnuɗa, rutto kadi ne bonna gueɗe ma, kaala wima, ah, koko gasata de. Ala ko gasata, ko gasata. Ko ɗum woni haasidagal. Sa nani haaside ko ɗum. En keeɓi hanki mimi gena boy message ɗi en mbawa lire ha hande woni ɗe mbawa lire, eɗen ñaago yaafuya. Taw ko khalifa mawɓe. Sabu sa a yi eɗen daña cuusal e jokkude haalde kalten ko, ko yettude Allah. Eɗen jokki, eɗen jokkodiri e khalifa mawɓe, hettotoɓe, dokka min hen jiyanɗe, kañumen mbiya min lomto amen e haalde ɗum. Ɗum fof noon e welde men, ɓuri welde men ko jinnaɗo men jibinɗo en, padowo subaka kala ha hetto en nde fuɗɗoyade haajuji mum. Ɗum ɓuri welde en. Tawno saɗa haala, jinnaɗo ma ene jooɗi ne heɗo, ha gayno yaha e haaju mum, arta e ma wima moƴƴi, walla wirama haydara, firti ko kalata ko ne feewi. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, golloroɗen ko kalaten ko. Gustanen koye men dongle ɗe, pewnanen koye men dewle ɗe, pewnanen koye men ɓesguji ɗi. Allah subhanahu wa taala walla en. Yontere yawtunde woni alarba jawtuɗo, en kaali cuuɗi ɗi, woni rokkirde suudu. On ñande alarba, fawi hen ko alhamisa, fawi hen ko aljuma, fawi hen ko aset, alet, altina, ha ɗo ɗo gonɗen mi gaynani heddodade message uji bandiraɓe rewɓe ɗi neldi men. Oɗon nguuri hunde musde, oɗon nguuri mette, oɗon nguuri kamdam, on mbawa accude. Gacce. Suudu ko firtare. Suudu ko firtare. Mi rokki kaari suudu, kaari ala meccal, kaari ala sabunde, kaari ala wudere mum, kaari ala wutte mum, kaari de hay serviette muɗum to banggue génital o ala. Holto kaari dañata ko joranma? Holɗo kaari o dañata ko joranma? So kaari o ne rokkaka suudu, mettina, tikka, mi rokkaka suudu, ɓe tinanimi. Sa rokkama maaya, sa rokkaka mettina. Hol bawanɗoma? Sa rokkama, dogaɗo yelo, mi rokkama suudu, mi dañi suudu, aɗa nodda bandiraɓe worɓe, aduna yimɓe, aduna, aduna fottina dañi suudu. Mo tintinɗa pop, tintinirɗa ɗum ko ñagade ɗum. A wontani lor, wonti lorɗo maɗo, wonti lor eɓe ñagotoɗa ɓe. Sa rokkaka suudu ndu kadi, yumma tikka, galle mon tikka, mbatton ɗum deba. Ɓi babam resi, ɓi kawam resi, galle karen resi, min de mi rokketaki suudu. Sa rokkama suudu, mayda hen, aduna fo tina koya hen. Sa rokkaka suudu kadi mettina, wona ɗum woni ɗaccal buduk badak, moɗotako, wukkitako. So ngal ari ha e goddol ma kolo ɗon, ɓennata, yaltata. Ɗum woni ɗaccal, ɗaccere. Hay goto wawana en. Jiɗɗen tan ko lebtede, jiɗɗen ko wuurde lebte. Hay goto mi yiɗa wuurde jaam, lebte ɓole jiɗɗen wuurde. Ɗin message uji ɗi keɓɗen kala kemnoɗo suudu ko ɓuuri hen hewde, dañani hen jaam. Yahaɗo warto, ñamlo, yelo, yaha haɓa e joom galle mum, hammina banumen worɓe, hammina sehilaɓe mum. Woni hen sa ñaagi ɗumen mbatta e guerdema, mbatta lardema cayi sagal. Ala fof ko tinta ene. Won message goto mo joguiɗen bonɗo. Neɗɗo mo ɓurno hoolade, nde o haalani mo daña suudu, o rewi o refti, nde on neldimo 10 000, fayi 10 000 ɗe ko hinere mum. Wattindi ko wiide mo neldam photo je ma, ɓandu ɓoldu, neldam vidéo ngaji ma, mboɗi yiide wuddu ma, mboɗi na haali hawlaji bolle poyɗi. Ten neɗɗo mo nanguno o neɗɗo baɗɗo fayida. Sa woppani ñaagade neɗɗo, ma a anda, joni joni gandamo. Walla cuurtamo, walla cuurtodiron, walla kalmodiron, walla ceerton. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ko Allah fawani e men. Mawɓe men pawani e men. Woto pawen ɗum e koye men. Pawen koye men e peewal. Dewgal ko jam. Dewgal ko ɓural. Dewgal ko mbelema. Woni jam, dewgal ko kumal, c'est tout. Alhamdulillah, bismillahi, rokkam debbo. Waliyaɓe kaldi, ceerno humi. Khutba waɗama, sen dañi addude yo mbay ɓe tawtore, bisimilla, ɓe tawtore khutba o ɓe ketto. Almami bawɗo haalde, ganduɗo aduna, ganduɗo gurdam, tindana ɓe dewle moƴƴuɗe, dewle moƴƴuɓe. Haalna ɓe hen ko feewi, rentina ɓe ceerle, rentina ɓe ceergal bolle puyɗe, tikke bolle puyɗe. Goto e maɓɓe kala nanira nofuru mum. Gorko o andine ko an woni joom galle, debbo o andine ko an woni joom suudu. Goto e men kala ne jogui jonde mum, ne jogui place mum. Ni foti. So ɗo jogui ngaari mon, kirson. So ɗo jogui sac mon maaro, mbaddon hen, noddon giƴiraɓe mon e sehilaɓe mon e bandiraɓe mon. Ɓe ngara, ɓe ñaama, ɓe nduwono on. Taw wona ɓe ngara, ɓe lepto, aɓe lepta on. Ɓe ngarat, ɓe ngadda seeɗa. Ɓe leptuma. So ɓe koota kadi, ɓe nawora. Ah, subhanallah. Holto yimɓe payi? Ɗum ko firtaare. Ko ɗum firtaare bonde. Dewgal e rendo men ko firtaare. Caggal dewgal kadi ronkene yo jonde wot. Hakkunde debbo e gorko mbat natta fewde. Tikke bolle puyɗe, piile bolle puyɗe, kareli bolle puyɗe. Esiraɓe naata, ƴeekiraɓe naata, fesiraɓe pop naata. Wonta kadi mette. Mbele mo ko balɗe ɗiɗi haaɗi. E dow jawkal ma seeɗa, kal piyaneɗa, walla ko daññoɗa, walla ko paggitiɗa seeɗa. Jawkal gasi, mbele mo o ko cetta, a heddorima ñamaale, galle ya rien. Hay dara lay galle hankadi. Fo yeehi. On ñaami ha laaɓi. Heddon hankadi koyeer. Debbo wima, "Ah, min de galle babam wonani, min amin ñaama, min jara, min kaara. Galle babam ko ni min mbano, ni min mbano." So joom suturo o deeƴa, o larma. Ñande lawondirɗon seeɗa wukkita. Musidɓe, haala nafata ko golloreede. Haala nafata ko golloreede. Ko moƴƴani ko gitten beddoɗen ladde. Moni kola nde wiyata ɗum fuɗɗota ko yam. Wonko ay, mi haala ma hunde wotere. Nde ɗannungal ari e men, neɗɗo so ɗannima, so tawi ene arta, wuro ngo fo ne tina on arta ko adi lebbi tati. Nde tawno holko tintinte ɗum, tintinte ko kala dokkuɗo mo neldal, winda leeter galle mumen, wiya kaari de nana ara, mi rokkimo neldal ma. On haalana kaari, kaari ha wuro foti na kaari nara. Hayde kaari arta wuro foti ni. Ñande oto o naati wuro ngo, ko baabiraaɓe, yumiraaɓe, saggataaɓe fof nde wara caggal oto ne doga. Hayyo, kaari arti, hayyo, hanka wuro fof ne doga. Ha yetto galle kaari en. Aɓe ƴeewa so addi bagage. Wonno ko en laaɓ laaɓo en. O addi matelaji, o addi wolisaji, o addi sakuji, o addi ɗum. Hi, kanko ne waddi reedu mawdu. Hi, omo fooƴi de. Goto fof ne waɗa heen. Cibi jam jam, cibi jam jam. Goto fof ne adda heen ko wela. Wona noon wano. Nde mbele ɗen ittu ɗum en gittu. Watti neɗɗo arta e wuro ha hoore hay goto tinani. En gitti ha laaɓi. Kala ko jiɗen ittu en gittat. Sattani men haydara. Nde gittuɗen jaɓɓade ɗannotoɓe en gittu ha laaɓi. Watti neɗɗo arta e wuro mumen, ko kañum yahata ƴeewoyta ɓe wottudi, ɓe hirtodi, ɓe haccudidi, aroɓe salminde kañum ƴeewoyta. Goto fof nangi hoore mum. Nde jolnuɗen kuɓeje terrasse uji, ñande aafgo ko ngaari fiyete e leydi. Wuro fof ara, baabiraaɓe nduwo haa nduwe nawde tale nawa tale. Heddiɓe ñalla asde, sagataɓe ñalla asande ma ngorondi huɓere maɗa. Ne peela ne gaƴƴo leydi. Ɓe ne peela nangata min e baraɓe ko sukaɓe wuro ɓolɓe darto hen. Jokkere en ɗam. Oɗon gandi ko kalami ko. Ɓe gaƴƴo, ɓe gaƴƴo, nde ɓe gandi ɗum ɗo ko intérêt personnel, so huɓere ma gasi ko antanodere ɓe ɗacci. Wattinna kalda e maçon. Maçon ƴetta min e baraɓe gollotoɓe golla. Ndi ha ɗum ƴittuɗen ɗum, garɗen koye banggue teero, teerngo. So tawi bilde huɓere yonti, mbara ngaari walla mbara jawdi, mbaɗa makaruna, mbaɗa bottari, wona. Walla gila jamma mbaɗa ñiiri kosam, so ɓe ngari subaka, sagata wuri ñalla peelde, maçon ɓe mbaɗa dégage, ɗum ɗo hen, béton. Hade 10 heures to huɓere ma gasi, ɓe ñaama maaro e teeɓe kaara ɓe nduwo ɓe njaha. Ndiya ɓooy tewɗen ko intérêt personnel guittuɗen. En guitti alaaji, ni yittuɗen kisi. Hande galle kaari ni bila, hattama dawde haaju ma, hattama dawde ngesa ma, hattama dawde hayno gona. En guitti ha laaɓi. Kala ko jiɗɗen ittude rendo men moƴƴani lora en, en guittat. E nder dewle ɗene, kala ko ene lora en guitten. Sa ala haydara, conseil mo dokkumami, a humani joom suudu maɗa ñande kumal nde. Humama gasi, ñande hen waɗa hirande ma moƴƴere. Debbo o ne faam desɗo mo o ala. O way kono mbaɗa ni wala. No bamma yumma ngaldani, kono no way. Sabu ñande yange dawi, yumma tampat, bamma tampat an debbo o. Gorko o ne yummum tampat, bamum tampat, kañum ne tampat. Ko tampinton ko Allah yiɗa, nelaɗo yiɗa, diine yiɗa, haydara yiɗa. Aroɓe gadata ko seeɗa, ɓe gadata ko mboolyo, ne mbaɗi maaro seeɗa, kirmasi seeɗa, poobara seeɗa. So ɓe joƴƴini, so ɓe koota, ɓe nawta ko ɓuri ɗum. Ɗum noon ko lebte, ɓayde ko lebte so kuwal humama gasi takkusan, ƴeew damgel ma moƴƴel, a ala moye kalmi, kalda e joom suudu ma, nandiron, mbaɗon damgel, noddon sehilaɓe mon. Sehilaɓe ma tan, cubtoɗa sehilaɓe ma moƴƴuɓe, ɓattiɓe ma, kirsa, nodda ɓe, ngara ɓe mbaɗanma duwaw, ɓennina. Yo Allah waɗ hen barke. Ɓiɓɓe jibinteɓe hen ɓe ko ɓe barkinta. Inde ne kazalika ko hono noon, kala inde borjinande jawdi, on ɓiɗɗo nafara. Mbaɗe losko, njehe ƴeewe. Kala tan inde borjinande, borjina ha boni, bonna ha boni, waɗano comme indeli men ɗi, ndaare on ɓiɗɗo somo nafa, ndaare. Njehe laaroye, mbaɗe hen wittoji mon ƴeewon. Hunde kala yo haade jam. Ko Allah nodda, ko nelaɗo nodda, noddaka hen yeengo, noddaka yomi ɓuur kaari welde yange, walla yomi ɓuur kaari welde inde. Kala ko wonti yeengo ɓuuri, Allah holluma ko ɓurata ko. Allah holloyma nder ko jogori ɓurde ko. Ɗum tagi wimi, kutorɗen haala men, nanen, peewen, jaɓen. Waliyaɓe men, jinnaɓe men, mawɓe men ɓe parnotoɗen. Ƴeewen no ɓe nguurduno, gila yangele inɗel ɗi ɓe mbaɗanno. Ala yeengo. Woodi hen tan ko jam e ɓural. Ko haaɗe neɗɗo o ko, ko heƴe neɗɗo o ko, ko fewe neɗɗo o ko, ɓe mbaɗa feewa moƴƴa, barkina. Debbo hormo ma, gorko hormo. Ni foti. Sa holli ka ala, namdeɗa ka, sa holli ka jogaki, a holliri ka jogaki, namdeɗa, janngo wonta probléme. Sabu hande tan, hande o, so wiyama kaari ƴami kaari, kaari ƴami kaari, kaari humi hande kumal ngal, so debbo o to ñande humande, ñande hen debbo o ko feet. On feet tan ñalawma on kikiɗe on ñande humande, holno foti o deppisto kanko debbo o? O waɗa wutte danejo, o waɗa kaaliyel daniyel, wona o nodda giƴƴi ken, ɓe gadda scène musique, ɓe gadda jimowo, ɓe mbaɗa hirande, ɓe mbaɗa fof. Ɗum ko ñande kumal nde kaalmi, ɗum kaalmi ko rendo men, enen ɓe ngala ɓe. Ɓe haalani jogiiɗo, jogiiɗo ne heƴe mum, on sohlani ballal, jogiiɗo sohlani, sohlani addu mballudi ma, no, jogiiɗo waɗantaki ɗum. En jeehi e dewle jogiiɓe, kañum waɗata pap yimɓe ñaama ha kaara, nduwo, njaha. So wonti ko aran gadda mballudi, mballudi firti ko wallude mo ala, jogiiɗo kay walletaake, Mballata ko mo ala. Mo mballata o no fiito junngo ne jogii. Wo holla hoore makko omo jogii taw wo ala. Wontana mo caɗeele. Wontana mo caɗeele bonɗe. Mbaɗen ko mbaawɗen sen leliima ɗaanoɗen. Mbaɗen ko mbaawɗen sen leldiima e suddi men ɗaanoɗen. Mbaɗen ko mbaawɗen sen leliima ɓerɗe men deeƴa. Ngusten ñamaale. Ngusten surtout ñamaale. Ñamloɗa haa njegga oɗo boutique, paya boutique boɗɗo. Ñamloɗa haa ñamloɗa bolle puyɗe, ñamloɗa wutte, ñamloɗa bolle puyɗe, ɓennooje, wontan ma gacce aduna. Ndonka yebde, dépense uji goɗɗi nana yeeso ma, kaanduɗe waɗede jooni jooni, ñamaande hiinde nani, nde yoɓetaake, problème nana yeeso ma. Rafi nana yeeso ma, caɗeele nana yeeso ma, problème fof nani, hay ɓiye ñaamata nana yeeso ma. Tinnoɗen no moƴƴi, musidɓe tedduɓe. Tinnoɗen no moƴƴi. Allah subhanahu wa taala walla men. Ngaraten koye oɗo henna ɓattake. Oɗo suka debbo, o waɗi, o noddi men téléphone, o haali wuro maɓɓe, o haali inde makko, o haali yettode makko, o haali ɗo jibinaɗo, o haali jinnaɓe makko, o haali duuɓi makko, o haali gurdam makko ha laaɓi. O rutti kadi waɗi audio ha ɓuura laaɓde. O wi, "Somi yiɗi, so mboɗo yewta mi faw audio kanko haali." Tagi mo wadde ɗum noon ko findinde hono makko en sukaaɓe rewɓe. Hande omo yaara e duuɓi 20. Omo nimsi nimsa, saha omo yaha o miijo ƴettude ɓoggol, o yaltina hoore makko ɗo aduna. O nana kadi yimɓe ne mbiya neɗɗo so wartima, Allah ala e mum haaju. Saha omo yaha, haw yiɗa majjude melew, o yiɗa tan yaade, o majja. Hay gooto ronka ndu ɗo woni. O miijo kadi ko aduna, ko gasata. O wi o jibinama e galle moƴƴo. O wi sen jiɗi pawen audio o, aduna fof heɗo, o hulani hen, o hersani hen. Ko ɗum, koko heftimo, hankadi ni, o andi ko heftimo, o felliti, o jabri ɗum Allah, omo haalana men. O jibinama e galle moƴƴo. Jinnaɓe makko de ko moƴƴuɓe. So wonto aaƴaare woni, walla fergitaare woni, koye makko woni. Kanko ne mo jaɓi jibineede, omo jaɓi jibineede. Aduna noon funtimo, gilli bolle puyɗe funtimo, kettuɗe no moƴƴi. Mboɗo yinma ka joɗɗo, mboɗo yinma ka joom yitere ranere, mboɗo yinma ka juɗɗo sukundu, mboɗo yinma ka joɗɗo mooso, mboɗo yinma ka joom ñiddere ko bolle puyɗe, woni koye funtudema. O woni koye funtudema. Omo funtuma. Neɗɗo funtirta liingo e nder ndiyam ni ha nanga ɗum, walla funta colel ha tuufo rullina ɗum, ko noon ne rewɓe puntirte hannde, walla woni worɓe. Puntireɗa ka jontaɗo, puntireɗa ka joɗɗo, puntireɗa ka njool, puntireɗa ko daɓɓo mo raɓɓiɗani haqqille, daɓɓo nangam nang aɗa funte. Ngam haala tan ka alda e golle. Jaɓa, kormoɗamo hen, nanamo hen, o looway ɓernde ma nde ha jiɗamo gonga gonga taw kanko yiɗanima, o yiɗi ko fijirdema. Ɗum woni ko hefti oɗo suka debbo. Suka gorko goto e nder wuro maɓɓe. Hunde ne hawni, kanko o alano haajo ɗen geɗe. Ɓe potti koye yange wotere e nder wuro maɓɓe. Ñande hen omo jooɗi, omo jodde sehila makko rewɓe. Sukaaɓe worɓe wuro ngo ene jooɗi sara maɓɓe. Ko ñande hen o meeɗi haalude oɗo suka gorko. Taare suka gorko o e wawde haalde. Ñande hen tuggi ɗon, ene yewtida e makko. Ɓe jewtidi ko juuti. Suka debbo, suka gorko o lartirimo cehilagal. O sali. Ndi ha yange nge ɓenni, suka gorko hankadi ne ƴeewi feere fof no nattire galle maɓɓe, dañi. Dañiri ɗum ko suka gorko pinowo e galle o, o ɗaɓɓiri ɗum cehilagal. O watti ardude e galle he ngam on suka gorko. Kettoɗen no moƴƴi. Kala suka gorko ma wowani yiide e galle mon. Ɓiye gorko, a yiranimo o sehili gila ɓe pamɗi. O yii haw mawni o faggima sehili. Mo addata e galle o, sa witti tawata sehilajo o, adda ɗum e galle he ko debbo wona kanko. Jangge aduna no moƴƴi, ko science. Jangge social o no moƴƴi. Ɓiye gorko mo fijjani e dingiral, o yaadani gila mo famɗi, o mawni o watti yaade wuro, o songima tan o watti yaade wuro. O dañi sehili gorko watti arde ɗon. Sa laari tigi tigi ma taw sehilajo gorko o, wonko addata mo e galle o ko wona sehil makko gorko o ko. Kettuɗen no moƴƴi. Ni on suka gorko natiri e galle he. Ha watti hankadi ni, suka debbo o so joddima e banum gorko o, so ari o jokka yewtere makko. Ha kanko suka debbo o tini e nder ɓernde makko o watti yidde gorko o. Ha ɓe gostodiri numéro ji téléphone ngaji. Ɓe keɓodiri WhatsApp. Ɓe neldodiri photo ji. Ɓe neldodiri bindi. Ɓe neldodiri vocal uji. Yidde naati, yidde naati. Kanko debbo o, o wonti kangal. Ay woni yimɓe ne ngodi so ɓe jiɗi ko ɓe hangaɓe. Ɓen goni ɓe Ceerno Samas haalanno. Neɗɗo so yiɗima, ko an wallata mo. Neɗɗo so yiɗima, ko an ustantamo mo teddendi. Sabu neɗɗo so yiɗima ha yiɗima, kala ko pawɗa e makko o rondoto. Sabu mo yinma. Neɗɗo so yiɗima, hoolotoma. Neɗɗo so yiɗima, sikkittako ma. Neɗɗo so yiɗima, kala ko mbiɗa mo tawam ɗo, o tawete ɗon. Ɗum o feccata en sikkiti, sabu ko jiɗɗo ma. An jiɗaɗo o noon, ko an ƴeewata holno poɗɗa ustirande mo teddungal ngal. Woni teddendi. Jogoɗa gite makko, jogoɗa nanɗe makko, jogoɗa jiiɗe makko, jogoɗa koyɗe makko, jogoɗa juuɗe makko. Kanko jiɗɗo ma hawnati yiide o, jiyanamo laawol, rento ɗum, waɗirni, wattirni. Kanko jiiɗo ma hawnati nande o, jogoɗa nanɗe makko. Nananamo ɗum, nananamo ɗum, nananamo ɗum, ko moƴƴi. Kanko jiiɗo ma hawronki hankadi ni, wawde jooɗade kala ɗon ɗan warat, jogoɗa koyɗe makko, noddamo nde moƴƴi, jaada e makko no moƴƴi, pewnamo no moƴƴi, jogoɗa juuɗe makko, jogoɗa gille makko, ndenamo. Hawotina a renimo, o daña hoolare e gille ɗi o yinma ɗi, omo jogui hen sécurité, omo jogui hen ndenka. Ɗum woni gille. Su gorko o, suka debbo o yiɗi, su gorko o ha ganda somo defa hirande, haqqille makko wonata koye suka debbo o, gorko o. Yeehi ha o waɗani suka gorko o sonori e nder téléphone makko. So téléphone makko soni, omo andi gorko o. O wawa lelade, hay so hijjiti jamma, o laara téléphone makko, est ce que message gorko arani? Saaha so suka gorko o neldani mo message, o wonata koye ligne en ligne e WhatsApp suka gorko o, omo laara suka gorko e ligne en ligne, ɓernde wona tajje mo welto. Kanko haali. Kanko haali. Suka gorko ne nodda mo, omo yaha galle mumen. Ha waɗi saha goto noon, suka gorko wimo, "Mboɗo yiɗi ngara galle amen hande, caggal geeƴe. Mboɗo yiɗi jewten no moƴƴi, dañjen souvenir, njehen porminen, njehen hedde dow tule ceene seeɗa." Ko jiɗɗo mo, o wi, "A, on heure de min kewani yaltude, kono mami ƴeew no mbanmi." Ñande hen, o ɗacci ko ha galle maɓɓe ɗaani seeɗa, taw geeƴe ɓenni no moƴƴi, o moykini, o dañi feere, o yalti. O yetti su gorko waɗi ko wino ko, ɓe jalti ɓe payi dow ceene seeɗa, ɓe jewtoyi. Ɓe jooɗe ceene, kenal ne wutta ɓe toon. Aɓe jewta, ha woni hedde 22 heures, su gorko duusimo ha demal galle maɓɓe, warto muggino naati. Su gorko memani mo ni. Jooɗirim noon ha woni lewru, su gorko kadi noddi wimo, "Hande, mboɗo yiɗi jamma hande kiiren suudam." O hooli, o waɗi no wanno ni waari. Ɓe kiiri ɗon. Ñande hen noon ɓe ɓattodiri no feewi, o haali. Wonno o anda gorko, o huuli, o wi, "Sinno, geɗal gotal ñaagimami, woto memam, woto ñaagomi ɗum. No mbawmi yiddema ni, mi yiɗa ñaagoɗami ɗum." O wi, "Mi ñaagota kom." Ɓe goniri noon e nder ɓattake makko. Su gorko o rokkimo nden hoolare, kono kam ɓuucima mom o e haalde makko. Ha woni hedde 23 heures, taw minuit heddima seeɗa, duusimo. Ñande hen nde o fini galle maɓɓe nde, ɓe ɗeɓi ko warde mo. Yumma koye baam makko ala ko keddinimo. A watti yaltude. Amin tina ko mbatta ko. Ɓen laawi hen. Hankkadi no usti koyɗe ɗe. Kono yidde nde ne ɓeydo mawnude. Hay so yiɗa yaltude o yaltat. O watti hankkadi ko sakkude feere, o daña sehilaɓe, walla miñi ko mawni ko gorko o, o rewa e mum, beele o yalta. Ñande bonata nde o tawoyi su gorko o. Su gorko wimo, no mbaɗen hande wonde sehilaɓe ni, saɗa yiɗimi tan, jimmi ko gonden. O sali ha woni, su gorko o waddi hen, waddi hen ha ɓuurimo doole, yettimo, bonnimo. So ɓattaki o, ñande hen, komo defi hirande, mo defti tan, o yeehi toon hedde takkusana. O woni suudu oɗon su gorko, gila takkusana ha caggal geeƴe. Sabu o anda no waɗata ƴiƴam ene makko, o ronki fewnitade. Warti galle maɓɓe, yumma makko ne haalda e mo, ba makko no wonde musalla, ala ko wawi haalde. Kono gilli ne ɓeydo mawnude hakkude makko e su gorko, ha o rutti toon, ɓe ndendi kadi. O ƴetti reedu. O watti fewde mo tuuta. Yumma makko e ba makko tini ɗum. Ɓe mbimo hol baɗɗomo ɗum, o haali, o wi ko kaari. On yeddi ha wala mungo memi leydi. Kettuɗe no moƴƴi, ene wawi taw su gorko ne heeɗi ko kalami ko. So fayin audio makko o tan, gasat. Su gorko o yeddi ha wala mum memi leydi, wona kañum. Ndaare de. Gilliɗi debbo o yiɗimo, e ko rewde debbo o yeddi ha memi leydi. Bamum su gorko o, bamum suko debbo o noddi gorko o. On wi kañum meeɗa memde mo. Meeɗa yettade mo. Ni foti. En aray galle he noon. O yiɗi ɗum. Omar galle mumen wawi wiide mo yo yah. Yiɗa wiide mo yo yah hoyna mo kono meeɗa yettade mo. Wondi waati. Jinna mum kañum ne mballiti ɗum. Suko debbo woni reedu. Ɗen mette nangi mo, o wi ɗen balɗe, ko nden tan o wumti. O anci su gorko gancugol bongol. Nden o wumti. Gumɗo, jiɗɗo yiyata. Ko nden o wumti. O andi nde ko oɗo ko gaño makko, wona giɗo makko. Yinno ko ɗum, heɓi ɗum. O yehi o ƴeewoyi ɓoggol. O naati nder suudu mam makko ne ɗon, ko ɓakkere. O nangi ɓoggol ngol, o ŋabbe jooɗorde, o rewni ɓoggol ngol dow pale, o weltini ngol, o yiɗi addude jooɗorde townde, beele o ŋabba o warto. Miñi ko dewel tokosel tawi mo ɗon, on dogi haalno yumma ko hini o foti ɓoggol ngol o weddi les les, o jooɗi. O wi ngol laawol mi yiɗi de wartade. Laawol gongol ngol kanko gooto ƴetti pelletal o yehi to docteur. O wi omo yiɗi ittude ko woni e reedu makko ko. On namdi duuɓi makko haali, on wi ala, oɗo saha ɗum koko haɗa watta. O yehi pharmacie o namdi poɗɗe ittoje ɗum, ɓen mbi ala. O yehi to pharmacie goɗɗo o namdi poɗɗe goɗɗe o haali inene ɗen sa moɗi ɗum kanje fof a mayat. O ronki heɓde. Timmi laabi tati omo yiɗi wartade mo ronki. Joni noon, e nder galle maɓɓe he o ronki dañde hen jaam ɗo yumma makko ɗo baaba makko. O haaɓi o fayi to gorgol makko. Gorgol makko noon jaɓɓi mama mo moƴƴini lelde makko e gonka makko. O jibini. Gorgol makko dari hen, ɓiɗɗo inna. Hande o moni to gorgol makko mo wonde ɓiɗɗo o. O hollitinomo heɗo jayde Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe to banggue buuɗal yurmede kala alarba. O wi kanko ne, ko dañi ko, o wasa tan ha tinirɓe ɓernde makko o yaltina. An ɓiɗɗo debbo goɗɗo joguiɗo téléphone mum, baɗɗo hen WhatsApp, baɗɗo hen Facebook, gonɗo e galle mumen e wuuro mumen. Hande mo sukaɓe worɓe cukalon mbiyata ne yooɗi, ne yonta, ka miss, ka miss, hande ka star. O wima ya rento, rento, ndeƴa, ndentoɗa gilli bolle puyɗe. Gorko sene yinma, ne yiɗi resdema, yo ar galle mon tawma ɗon. hakkunde danki, hakkunde dindere, hakkunde galle mon joɗɗon ɗon, kuccudiron. Galle kala ne huccite mon, jewton. Sa duusa mo, duusmo. Ha demar galle kaɗa ɗon. Woto ya galle maɓɓe, woto no to rendez-vous makko. Ha jinnaɓe makko ngara ñaagade. So ñaagima, so humama gasi, ɗo jiɗɗa fof tawoyamo. Kala ko wona ɗum, woto tawoymo. Ɗum woni ɓattake suka debbo oɗo. So buuɗal yurmede feri feeñi, feeñde ɓattake. Ɓattake men ko fate dewle. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaiki jam, yo jam Allah ñallane musidɗo tedduɓe.